ñande aset 2 novembre 2025 8h30 damar galle sokhna sahaba Mamadou Diop ummade ɗon faade Touba waɗoyde ziyara pattam lamo khalifa général mo Mouride Serigne Mountakha Mbacké e jokkude enɗam Touba e wuro Madiw on sete pattam lamo ina ardi ɗum ceerno Mouhamadou Abdoul Karim Ba kañum woni khalif wuro Madiw bandiraɓe gummima bang yo bang e johli leydi Sénégal gam yaade oɗo ziyara pattam lamo wuro Madiw koye gardogol ceerno Ibrahima Ba Thiès koye gardogol Lamine Ba Ceneba koye gardogol ceerno Alpha Ba to banggue e rewɓe ɓe e mbadi kuptidindi ardi ɗumen ko sokhna Sahaba Diop c'était o ummade Dakar faade Touba rewi Ceneba khalifa o wonde e ɗanngal lomti ɗum ko ceerno Alpha Ba ɗon noon ko jokkude enɗam e ƴettide lawol faade e Touba caggal jokkude ɗon enɗam ɓooyani yahama to guenale to gam juuroyade waliw Allah labtuɗo ceerno Ahmadou Ndat Seck 10h30 ko nden cortège o ummi Ceneba yaɓani Touba jetti toon ko midi pawɗo hojomaji limtinni khalifa général kullu Mouride Serigne Mountakha Mbacké waɗi jaɓɓotoɓe hewɓe yo jaɓɓo oɗo sete e pattam lamo taw koye e gardogol ceerno Mouhamadou Abdoul Karim Ba khalif wuro Madiw ɓooyani yettama e sal gam fadde nde ziyara o waɗete fawi hen tan ko seeɗa e juurade Serigne Mountakha Mbacké koye on saaha ceerno Alpha Ba ɓami e konngol gam yettinde oɗo sete pattam lamo gummiɗo e johli ɗi foof gam arde wadde ziyara holko woni sababu garal munen nde o liɓi konngol koye on saaha Serigne Mountakha Mbacké khalifa général kullu Mouride ƴetti konngol holli weltare labtude ko ardi foof hakkude julɗo e julɗo bandum kono kadi hakkude enɗam gonɗam hakkude mabɓe o tengtini weltare makko labtude o yiide oɗo sete e pattam lamo taw koye e gardogol ceerno Mouhamadou Abdoul Karim Ba khalif wuro Madiw nde konguɗi ɗi gossodira ɓooyani khalif o waɗi duwaw bandiraɓe caahi oɗo ziyara no wayi welde fewde e rewde lawol sokhna Sahaba Diop e ceerno Alpha Ba ene gartana men hen caggal nde jettuɗen Allah julɗen e rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini foof en mbi assalamu aleykum wa rahmatullah koyngal men hande ɗo e Touba ko koyngal dewal Allah e jokkere enɗam hande ko enɗam tan addi en ɗo saabu enen e galle Seigne Touba ken galle goto tani men biyeteɗo Hamme Madiw o kanko yano kokki Seigne kokki Ndiaga Issa Diop hokkimo ɓiyi ko biyeteɗo Penda Bouya Diop noon jibini toon Ibrahima Penda jibini toon Sadio jibini toon Baydi kono Penda Bouya Diop nde arata wuro Madiw nde ne arde ɓiyum debbo ne wiye Marema Diakhaté o hokka mammen biyeteɗo Bara o jibini Fati Bara jibini Mamadou Sow jibini Habi Sow woni nenam nden noon kanko Penda Bouya Ibrahima Penda o jibini ɓiɓɓe o itniri yummakko Penda Bouya Ba kanko yummakko Penda Bouya Ba noon Penda Bouya Diop e Yaaba Harimam jiidi yummay baba Yaaba Harimam jibini Aminta Lo jibini Serigne Modou Moustapha e Bara caggal ɓiɓɓe ɗiɗo ɓen Allah nawimo Serigne Touba ƴettoyi mammen Penda Bouya Diop lomtine suudu ndu jibini Mam Faty Mbacké caggal mum yeehi Gabon accirimo e Mamor Diara o jibini Cheikh Penda Bouya e miñiraɓe mum rewɓe ko ɗum woni koyngal men hande Touba koyngal jokkere enɗam en garde khalifa wuro Madiw noon hono dede men mawni men sehil men ceerno men guiɗo men nde wonde délégation mawɗo e ceerno Lamine Ba en tabarikallah ceerno Alpha Ba en ceerno Ibrahima Ba en kamɓe foof machallah tawɗen ɗo noon koreji men Mouride Touba naɓe sohna Mammay e Maymay e sohna Bintou Mbacké en kamɓe foof machallah ɓe gari tertade men yeddali en machallah kamɓe foof ɓe gari tertade en eɗen gonde ɓesgu men noon
ɓesgu men he Fatimata Dia woni hen mawɗo e wonde miñu men kono sababu kadi dental ngal Absa Dia Absa noon yinno ceernajo gila ceernajo wonani halifa ɗum woni sababu men ko hande ɗo o ari juurade kanko ne ceerno o e addorno ɗum teddugal makko ko ɗum woni sababu gaangal men hande ɗo e Touba ko noon ɗum wayi machallah ko dewal Allah tan e jokkere enɗam en jetti foof kadi délégation forte délégation hay goto heddaki Touba naaɓe Ndiassane naaɓe Thiénaba naaɓe tabarikalla Wuro Madiw naaɓe hay goto heddaki délégation ji mawɗo machallah alhamdulillah en jetti foof en juurima foof en jippini kadi foof ene jippule mumen ɓurde tawde eɗen gonde ɓinguel men moƴƴel Aji Mbodj e yatma Mbodj tabarikalla machallah alhamdulillah e bani men gorto moƴƴo ne wiye machallah seigne Abo kañumne machallah alhamdulillah adde délégation mum nden noon en jetti foof en juurima foof saabu kala ko ala sababu kam tabarikallah moƴƴani alhamdulillah machallah a jarama ceerno min beltima anne garagal ma e teddudegal ngal teddinɗa min e o ñalawma machallah e nder Windere TV. Assalamu aleykum wa rahmatullah ma sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sant Cheikhul Khadim bu baax a baax te kontaan ci bis bi lool na sant soxna Sahaba wax dëgg macha allah daf na lu rafet wax dëgg yàlla kontaan nañ lool day gis suñu mbokk yi fii ñu ñëpp ñëw siyaar Serigne Mountakha moom Cheikh Amadou Basir di siyaar suñu xalif Serigne Abdou Karim di ñaanal mbooloo mi ñëwoon ñëpp yal na yàlla sama borom bind leen yu bëree bëri yàlla teg leen ci yoonu jàmm ak salaam di wax dañ ñoo nekk foofu ñu nekkal leen fii rek ñun ñëpp ñoo bokk maam Barama ñoo bokk Limam Mahdi ñun ñoo ngi bokk ci Mariama Jaxate bokk ci Naar Bara soxna Sahaba dañoo bokk maam muy Barama Mahdi man sama maam mi ngi tudd Naar Bara ko jur Naar moo jur Assulo ba Assulo boobu mu jur soxna Daba Sila mi ma jur Assulo ba mu jur soxna Fat Sila mu jur Abo mais ma àndal ñoom Mariama Jaxate leen jur Mariama Jaxate ak Ibra Penda bu yëpp dañoo bokk benn waajuru jigéen moom macha allah bokk gi dafa xaw a jaxasoo daal ñun moom bokk dañ ci xaw a jaxasoo lool suñu maam dafa demoon Fuuta Ibra Penda bu yëpp moo Penda bu yëpp jur moo demoon Fuuta am fa Ibra Penda bu yëpp ba olof yi naan ko Ibrahima Madi tukuloo naan ko Ibrahima Madi yu olof naan ko Ibra Penda bu yëpp bi muy dem nag yóbbaale woon na benn doom bu jigéen ñu ko wax Barama Jaxate ma dee dem kër jox ko ku ñu wax Barama Madi yu ñoom ñaar ñu wucc ay peccor go xam naa ne léegi bi Mariama Jaxate bi nga ko joxee Mariama Jaxate Barama am ngoom Naar Bara lañ jël sax seexu ba doom Ibra Penda bu yëpp am Assuloo Naar ak Baydi ba Naar ak Modou ba Naar Assuloo Naar moo jur sama yaay jur yaay Abo mi ma àndal Sahaba mi yaakaar naa ay sa Bara moo jur maamam ñun ñëpp nag ñuy benn bokk ñu nekkal leen Touba ñu nekkal ñu Wuro Madiw macha allah Lamine Ba mee toog en jetti sababal garangal men ɗo hannde Touba e juurade ceerno men ceerno Basir moƴƴo Serigne Touba moƴƴo Cheikh Amadou Bamba to Gollere ñalawma o noon ko maayi radde fof ko jangal fayi ñalawma o ko addi ɗum fof ko tagi ɗum ko Sahaba Mamadou Korɗo moƴƴo Dieynabel Hawa Maltindode Jeewo Aliou Dia Garguel Fouta debbo toroɗo mo andane saaha mum ñalawmaji makko e Saykoumar fof hande kadi wonti ñalawmaji makko Allah kadi e galle Cheikh Amadou Bamba e gardogol Limamul Mahdi holko dilli ko dillin ɗum ko waɗi doole dillin ɗum ko Hafsa Dia moƴƴo Sahaba cukalel laaɓa juuɗe ñamdara koye mawɗo boobo joom jamanu caganaɗo ciganeji kangene ngaccira yontaɓe koddo wayawaɓe gila mo woni cukalel o jibina gila kalifa o suwa jooɗade omo yiɗi Allah tan omo yiɗiri ɗum hay ɗawingol jamma alanamo joni noon o wi ko jiɗɗo juuroyade ɗum o waɗi mobilisé dendagal leñol yummakko e leñol bammakko foof hande min gari ɗo e Touba min jiide ceernajo min kam jeernomi ceernajo tan koye télé kono hande waɗilemo jakkarlo hande ko Sahaba Mamadou Korɗo tagui ɗum yete eɗen ñaago Allah noon ko dañƴen e duwa ko yen pandina dow jaam ñalawma hande o caggal nde calminmi yimɓeɓe illi mumen e jettoji mumen no fulɓe ɓe mbirtini ñaagade Allah waɗan en moƴƴere en fof nder e boowal hande ko ñalawma tedduɗo e ñalawmaji amen sabu hande ko ñalawma jokkere en ñalawma juurugol bandiraɗo e bandum yimɓe gummima nokkuji fof par ce que ko Wuro Madiw kañum ummi to Wuro Madiw e kala ɗo Wuro Madiw dañi catal hande ari ɗo e wuuro no wiye Touba
tani en Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha gononɗo mbo o ɗo woni ceerno Muntaka min gari juurademo ceerno o ari salmindemo sabu guile nde o jooɗi ha joni o arani ƴewatademo ɗum woni muujibu par ce que ɗo e Touba ko enɗam wuuro Madiw woni ɗo taniraɓe Limamul Mahdi direct nan ɗo e nder Touba taw ko taniraɓe Cheikh Ahmadou Bamba direct taniraɓe Limamul Mahdi direct nan ɗo e nder Touba wona taniraɓe Ibrahima Madiw ɓe mbi wi Ibra Penda Bouyo taniraɓe Sokhna Faty Mbacké Penda Bouyo Bintu Khadimou Rasoul taniraɓe Cheikh Penda Bouyo kamɓe ɓeɗon foof ko ɗo eɓe jeeya e nder Touba e nder ɓesgu Khadimou Rasoul kono kamɓe foof kadi koɓe taniraɓe Limamul Mahdi Ahmadou Hamme Ba to Wuro Madiw ɗum noon so tawi goto e galle Limamul Mahdi woni khalifa o ari juurade ceerno Muntaga noddi enɗam mum foof ɓe gummi Thiénaba ɓe gummi Rumde ɓe gummi Medina Sar ɓe gummi Dekhle ɓe gummi Lodohi ɓe gummi nokkuji foof ɗo enɗam woni bandiraɓe gummima toon gardi e khalifa o ɗo e khalifa Cheikh Ahmadou Bamba woni ceerno Muntaka kono kadi kamɓe khalifa ceerno Muntaka o e khalifa Limamul Mahdi o kamɓe ɗiɗo foof jiidi jiidugal oɗo so wawi wonde Madiyanke tan keddiɗo ina wawi wonde Toubanajo goɗɗo o so woni Toubanajo tan keddiɗo ina wawi wonde Madiyanke par ce que kamɓe foof jiidi e jiidugal ngal ɗum noon ko welammi min dañi hen welammi jokkere enɗam diine e enɗam islam enɗam diine Allah wi onon foof on yimɓeɓe foof ko neɗɗo goto ɗeɓe foti nangtade koye ɓoggol gotol kamɓe foof eɓe jaaha e payoto Allah sa yi aya o no haaliri ni so tawi a faami ma andu o ko hunde mawde wona hunde famɗude i'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu al i'tisam woni nangtade aɗa so neɗɗo wima nangu firti que sa nangi moƴƴi sa nanggani moƴƴi kono so tawi neɗɗo wima nangtu firti que sa woppi tan adañata caɗele ɗum tagui Allah ko ɗum ɗon o noon o wiiri ndekete enɗam ɗam ɗon ko ɗum arannamen ɗo e enɗam kadi ƴiiƴam par ce que en kalinani ƴiiƴam Wuro Madiw woni ƴiiƴam Touba kono ƴiiƴam Touba kadi woni ƴiiƴam Wuro Madiw ɗum noon pour tongude addi amen ɗo ko ƴeewde neɗɗo mo gandanɗa hoore ma kañum lomti Serigne Touba woni Serigne Muntaka Mbacké garɗo ƴeewdo mbo o ardi e bandiraɓe mum ko khalifa Limamul Mahdi Amadou Hamme Ba woni ceerno Mouhamadou Abdoul Karim yaadi noon e bandiraɓe mum foof rewɓe e worɓe rewɓe ɓe eɗen mbawi hen jaggude indi Sokhna Sahaba Diop eɗen mbawi hen jaggude indi Sokhna Absa sen belama ni mbiyen Absa sehil mum ceerno Muntaka Mbacké nde enen fof eɗen gandi no jooɗiɗen nde kolluɗen mo de Absa ha o andi Absa o andi kadi Absa no waye makko o jaggiri ɗum ko sehil makko o jaggiri ɗum ko ɓiyiko ɗum noon lawol ngol ko lawol jokkere enɗam tan wonno bandiraɓe wonno ko ziyara jokkude enɗam Wuro Madiw e Touba ñande 2 novembre 2025 yen battunimo wuuri Thank you.